weltinde e juulugol ngol. Jooni non, wo himo faalaa yoɓugol, ko honno si tawii woni o yoɓay maa si o yoɓataa? Haray ko ɗum woni question arano. Aywa, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haray en yetti Joomiraaɗo subhanahu wa taala, juulani Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam. En salmini mbatu julɓe ɓen fof. Haray on jonni men yo men jaabo lanndal, ɓay non ko jooni ɗon, min haray men hiwro on taw, anndon ko honde tun ko menen kadi men hewti. Sabu non meɗen acci Ustaz Abdallah hewtugol ɗo. Menen no hattiiɓe hewtude ɓen, haray meɗen yaafinoo e mon, onon sakkitiiɓe seenaaɓe ɓen, men yaafanike on kadi, parce que men anndi ko embouteillage on nanngi on. E kadi déviation ji buy no woodi. Alaa no woni. Ah, Ustaz, non. Haray ɓe jeejanii men leetuɓe ɓe. On jaɓi? Ah, haray, barakallahu fiikum. Haray en salminii mawɓe meɗen ko woni ga, e kotiraaɓe, e miñiraaɓe, e bappiraaɓe, e yaayiraaɓe, e banndiraaɓe meɗen, ko en sonnaaɓe fof, en salminii fof, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala on winndan en baraaji ɗin, okka en njoddi aljanna, o weltinira e mooɓirgol, no mooɓiren ɗo ni kadi ka mooɓiran ni kadi ka galle makko aljanna, e kala arɗo e annde Allah subhanahu wa taala ittan mo. Maakoriiɓe kaydiiji ɓe, yo Allah subhanahu wa taala newnan ɓe, okkora ɓe, waɗana ɓe barke muɗum. Haray lanndal ngal ɓe lanndi ɗo ngal, ngal duwanooka diwde ceernaaɓe ɓen to fof ngal ara haa ka paykun ngun ngal, kono ɓay ɓe maaki yo mi lanndo jooni no gasata ko ngal ɗo ɓuri jolde, si mi gayni ɗo mi wonay ka ley taabal haa ɓe jaabo luttude ɓe. Haray ko ɓe lanndi ko wondema goɗɗo woni e gila ka o wonnoo mo duuɓi 12, no mi faamiri non, ma gila on tuma bi maana hari o alaa juulude haa o muutike e duuɓi, jooni non o himo juulude. Yarde haray maana ko faandaa ko e lanndal ngal, est-ce que goɗɗo no waawi yoɓude waqtuuji ɗi o juulaano fewndo ko o welsindino? Jooni non o woni o nanngi soɓe jooni mo juulude ñannde woo. Donc haray jooni yarli haray mo waawi yoɓude ɗi waqtuuji ɗon. Eɗen wi'a naam, karamokooɓe hino mari lurre e muɗum. Karamokooɓe goo hino wi'i wondema haray gila ka o tanƴini, ko ɗon o helli faa ɗon, haray ko ɗum ɗon o duwaa yoɓude, haray ko himo waawi yoɓude. Karamokooɓe goo inni wo haray o duwaaka yoɓude waqtuuji feƴƴirɗi mo, si naa ñande o fuɗɗii juulude, gila ka o fuɗɗii ɗon, si waqtu feƴƴirii mo non, hannde kadi ɗi o wonnoo himo organiser yo juulu, ɗi waqtu feƴƴirii mo non, ɗin ɗo haray yo yoɓude. Ɓen ɗon non wi'uɓe ɓen wondema o yoɓataa feƴƴunooɗi ɗin, ɓe dallinori gorko gooto arno, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari jihaadi no fewndi, o faalaa naatugol kal Islam. Jooni non, julɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen no haɓude. O lanndii Nelaaɗo, inni Nelaaɗo, miɗo faalaa naatude ka jihaadi. Mi haɓida e ɓee ɗoo, kono mi naatu kal Islam, si mi haɓida e maɓɓe, kaa yo piire tawde si mi naata kal Islam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki yo seedo wondema Allah ko gooto, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Nelaaɗo Allah. Nde o wi'unoo ngol konngol, o wi'i, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O naati e hare ɗen, o piiraa ton haa o waraa. Ko nden ñande o naati Lislaam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay gere ɗen ɓutti, ɓe yi'i o ka o waali, tawi o waraama, o sahindinaama. Ɓe noddi sahaabaaɓe ɓen, ɓe inni, "On yi'i o neɗɗo?" Ɓe inni, "Hii." Ɓe inni, "O juulaali, o hajjaali, o ittaali jakka, o hooraali lewru suumayee, kono ko adin aljanna." Fii honɗum? Parce que o seedike kalimatul haq. Nden ñande o maayi, nden ñande tawi o lannditotaake fii waqtuuji ɗi o juulaano ɗin. Ɓe wi'i wondema al islamu yajubbu ma qablahu, ngo si wonii goɗɗo naati kal islam, ko wonno alaano waɗde ɓaawo ton ko fof haray Allah ɗum ɗon hino yaafanii mo. Donc ɓen ɗon karamokooɓe inniri wano non, kamɓe haray fawaaki neɗɗo yo yoɓu. Karamokooɓe wi'i ɓen yo yoɓu ɓen, ɓen ɗon inni wo hannde kadi haray yo yoɓu, e ko wiyetee kon, ko Pullo Fuuta wiyata ko mi naati, mi ƴettaali, ko anngal naatugol ngol ɓuri. Ɓe wi'i wo haray yo yoɓitir waqtuuji ɗin ɓen no annditiri o, ɓen ko sikkunoo, si ko duuɓi 3 o sikkunoo, o ni himo ƴawli, maa si ko duuɓi 4, yo yoɓu ɓen ɗin ɗon. Hannde kadi o toro Allah ko lutti kon, o acca ɗon, o hebbina naafila. Ɓee ɗaa karamokooɓe wi'uɓe wondema o yoɓataa ɓen ɗon, kañum déjà kamɓe ko naafila on ɓe inni yaa hebbin. Sabu non ɓe inni wondema naafila on hino hebbina, e si tawii ko wonno farilla on ko bunɗo tewnitirtenoo, Ka naafila, sa heɓi ɗum ɗo ɗiɗi, maa ɗum ɗo 10, hara a heɓi naafila, hara a heɓi farilla gooto kadi. Ɓe ɗi ɗon ko hara ya heɓi naafila, fii yo montanoy ko wonno kon ka farilla to ko accunoɗaa kon. Haray wa billahi tawfiq. Donc haray laawi ɗin ɗon ka on tigi ƴettiro, inchallah, haray mo mari ɓe o ñentini e muɗum. Fa jazakumullahu khairan, haray yaakoron ko pay ko jaabi, si tawi karamokooɓe yii ko ɓeyti e mum, hatta ɓe ɓeyda. Fa jazakumullahu khairan. Ok, lanndal ɗiɗaɓal ngal, haray ko goɗɗo lanndi kadi o, kono lagine, fewndo Ligue Islamique on no tori fulɓe men fof haray hoorugol e alkamisaare. Donc, nden ñande fof hara hoore. Ɗum ɗon haray no sella ka Islam, ka fof hawta hoore nden ñande, ko ɓe lanndi kon ka haray sella. Ko ɗum woni lanndal ngal. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما نافعا كثيرا. En tori Allah, yo Allah o anndintin en ko en anndaa kon, o anndina en ko, o nafira en ko annduɗen kon. O ɓeydana en ganndal wonngal nafa e barke. Ngal lanndal ɗo, ngal lanndal ma Angleterre ko ɗum o yalti toon ɗe. Ngal hatojini fatwa, ɓaano haray kumpay ko jooɗi ko yeeso mon ɗo ne wata waɗde fatwa. Jooni haray ko yeru ko men weƴƴiti kon ɗon e defte, e yeru ko men ndaari kon, no waawa wonde haray ko men yii kon, haray na ɗum woni goonga. Kanko ɓe buyo ɗo no waawa ɗaɓɓitude on saa'i sifano en, inchallah. Menen baaɓe lanndike ngal, ka ɓe woni toon ɗe juulirde ɗo ɓe woni ɗen, gollidude e mum toon ɗe. Ko min yetti jamaa o, ko wonde manna min yaali e defte ka Nelaaɗo yamiri wonde manna yo jamaa on fof hooru ñalaande fii huntugol haaju. Min yaali ɗum ɗon e deftere. No woodi noon, eɗen anndi sunnaaji ɗin, hoorugol tenen e alkamisa ko sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si on tii anniyike sunna on, o hoori alkamisaare nden sabu ɗum ɗon, e nder ɗum ɗon o du'ike, o torike yo Allah ittu sonjaaji ko fawi ko jamaa men on ko rondi kon ka meɗen e hoore tooñe ɗen, yo ittan en tooñe ɗen, o jonna en yimɓe yiɗuɓe yimɓe ɓen e leydi ndin, e yo wonan en yeeso. Ɗum ɗon hara men yi'aali ella e muɗum, yeru men e yewtunooɓe ɓen ɗon, haray ko ɗum ɗon men waawnoo tabintinde. So men yi'aali e sunna on, wonde manna haray yo fulɓe ɓen fof e aduna on yo haldu fotta, wonde manna ɓe hooru e alkamisa, fii yo nambara iwu e leñol meɗen ngol, hara men waawaali yiide ɗum ɗon. Kala ko ɓe ɗon no ɗo ɗe ɓayru defte ɗen no yaati. E kumpay ko jooɗi ɗum yeeso mon ɗo ɗe ko kulliyatu duwal arabiya mi yalti, na kulliyatu sharia de. Ko fii haala arabu mi yalti e muɗum. Haray menen men ɗuuɗa toon ka shariaji, hara o yaafoto men o, inchallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray weltanii ko Cheikh Mahmoud, ina ɓeytugol ka ɓe maaki ɗon. Kono haray ko ittangol en ko woni ko wiyetee kon niwre no gasa e muɗum. Ko est-ce que ngal lanndal haray ko e ligue on iwri toon ɗa? Parce que minen kadi hari men lanndaama ngal hanki, goɗɗo noddi kam, min kadi tawi mi noddi Oustaz Abdallah, tawi kamɓe kadi ɓe lanndaama sifa muɗum. Kono haray wiide wondema haray ka ligue iwri, e wata wiide na toon iwri, kono minen men hendaaki wondema ko ligue on e indi yo hoore. On anndi heewi ko waɗetee ɗum ka meɗen Lagine ɗo, wi'e aray karamokoojo wi'i, hoyɗi imaamu on Makka no wi'i yo sadaka itte. Wonde ko salliijo on Madina sottade juulirde nde na ɗon ko on wi'i yo ndiyam yimɓe ka yaasi. Ɗin piiji fof tawi noon min tawi ko Madina meɗen jannga. Ñande goo lettre goo tawi ari suka goo no yahuno, iwno Saudi yehi ka meɗen e congé. Himo arti, himo addori on lettre naɓanooɗo ɗon wondema ko imaamu, ko noddinanayɗo Nelaaɗo ka, noddinanayɗo ka juulirde Nelaaɗo Madina, no innde Cheikh Ahmad, wondema wo ko on hoyɗi Lagine yen ittu sadaka. O addori on lettre, o inni Cheikh, wo on lettre ko Lagine tawi men, ko onon maaki ɗum ɗo, ka ko onon windi ɗum. Cheikh Ahmad wo ɗum no wayi ko bonooru mum tooñano windu, e windu ñaami e Yuusufu ko. Wo ko noon wayi min e o lettre ɗo, parce que min mi hoyɗaali ɗum haa hannde, mi wowlaali ɗum, fii ɗum haa hannde. Donc haray ko wattagol yiɗa piiji ɗin buy wiyete ɗo wondema no wi'iraa ni, ma wi'e ko Makka iwri. Haray kala ko iwri e sariya tawata hinaa sariya mo Nelaaɗo ñinnunoo, sahaabaaɓe ñinnunoo, kono Cheikh ɓe maakiri noon, haray goɗɗo waawataa sar'inande en diina, tawata diina kan timmiino. Amma noon no ɓe maakiri noon, tawi ko anninooɗo hoorugol tenen ma alkamisa o hoori, o gayni, o duwi, o juuli, o toriki Allah yo Allah ɓutinan en ka meɗen Lagine, yo Allah jonni en polgal ngal, waɗa en ɗiɗo piiji, walla ɗum ɗo harma. Ko du'a. Kono noon wi'ugol kaari wi'i yo hoore hara hina en ɗo ɓee ɗo woni sar'inooɓe, ɓatte sar'inoo on ko Allah. O jippina e ɗemngal Jibril, o yottina e Nelaaɗo, Nelaaɗo kadi yottina. Ɓen ɗon noon Nelaaɗo feƴƴinino, donc hannde kadi ko jippotonoo kon lanino jippaade. Wa billahi tawfiq. Haray ko nii wonɗen e waɗude lande ɗen, no iwri ka worɓe ɓen, no iwri ka rewɓe ɓen. Jooni en, ɓay en anndaa si en waaway jaabaade ɗe fow. Haray en jaaboto gootal ka worɓe ɓen, gootal ka rewɓe ɓen, haa si en waawoyi fow, awa si naa ɗum ka ɓe luttiroya sengo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yo Allah baraaji waɗande e yewtere nden e denndaangal seeniiɓe ɗo ɓen. Haray lanndal aranal ngal ka sonnaaɓe ɓen, ɓe lanndi wo suddiiɗo so tawi ko kanko tun ka balɗe 10 sakkitiiɗe, himo faalaa waɗde qiyaamu layli, ko honno o warrata? Maa wano naafugol ngol kadi, kanko tun ka suudu, ko honno o naafirta? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. أيها الأحبة، أحييكم بتحية إسلامية قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hara inchallahu en tori neeniraawo lanndiiɗo lanndal ngal on, yo Allah on ɓeydu mo lerɗugol e yiɗugol kadi fii tammbitagol diina kan e wurnitugol ɗee balɗe ɗon kadi. Torki Allah no mooɓoren ɗoo nii, yo Allahu on okku en fow meɗen jemma ɗaɓɓaa ɗon, ɗum ko jemma Laylatul Qadr. Haray hiɗen inna neeniraawo on e banndiraawo on, haray fii ɓeydugol wakkilagol wurnitugol ɗii jemmaaji ɗon. Si tawii hara ko kanko tun, alaa mo waawata yaade ka juulirde, haray himo waawi wurnitude ka suudu makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, wo wata on haɗu horɓe Allah ɓen ka cuuɗi Allah, kono non haray ko cuuɗi maɓɓe ɗen ɓuri ɓe moƴƴande. Si tawii o waaway wurnitude ka suudu makko ɗon ɗin jemmaaji 10 sakkitori ɗon, imma ko juulugol, maa ko janngugol Qur'aan, maa hara kadi ko jantagol innde Allah, maa hara ko ittugol sadakaaji ka suudu makko, haray hino moƴƴi. Haray naa yo innu tun bee o yaha ka juulirde. Haray kamɓe ko ɓuri e moƴƴande baraaji ɗin ko ɓuri ɗuuɗude ko si tawii ɓe waɗii ka cuuɗi maɓɓe. Tentinii non si tawii hara ko wonduɗo e fayɓe, hara so o yaadii e fayɓe ɓen ka juulirde, fayɓe ɓen dogay ton lorra julɓe yahuɓe ton ɓen, hara yo luttu ka suudu. Si tawii kadi gorko makko on hara hino waawi wallude mo ɓe naafila ka suudu ɗon, haray ɗum kadi haray hino labay. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, juldeeji ɗin fof, si tawii hara hinaa julde farilla nden, baraaji muuɗum ko ɓuri moƴƴude ko juulaa kon ka suudu. Bi maanaa non, wurnitugol jemmaaji ɗin, ɗum haray baraaji ɗin ka suudu ɓuri ɗuuɗude. Ammaa no yahugol ka juulirde kon ko fii ɓeydugol wallitugol mo ɓe, hara jooni si tawii ka suudu no gasa gaamee no nannga ma. Ammaa non so a yehii ka juulirde, hara yagu yimɓe ko ɗuuɗi ɗon kon, hara a waawaa heɓude courage wakkilaare, hara woni ɗaanaaki haa weeti. Si tawii non lorra heɓoyto e muuɗum, haray yonti naafo ka suudu. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Ustaz Abdullahi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ustaz Abdullahi, annditee ɗo, haray debbo noon si tawii wonaa muuɗtiiɗo e janngugol Qur'aana on, on hara o tiiɗaa e muuɗum haa ɓe anndintin ɗo kamɓe ɓe inni haray ma waawi janngude embere beru kala ko wonji o junnira ɗum ɗon o waɗa tikraar, mi haara mo tikraar, inchallah haray la baas ɗum. Haray ko ɓeyteten ɗon, naa farilla, naa waajibi tawata ko ɓe on tigi timmina Qur'aana o, ɗum ka naafila. Naa obligatoire ɓe Qur'aana o timmoya. Ko Allah inni ko, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Janngi yen ko waawi on newanaade o. Si tawii jooni hara ko newani ma ko juzu amma on tun, waɗu juzu amma o mo bee nde wootere darnde wootere. Sa fuɗɗii ka amma naɓaa ɗon haa hewtoyaa bi rabbi nan, sa waɗii darnde. Sa immitii kay wattaama darnde, haray ɗon daragol yonii ɗon. Hebbina kadi juutingol ko won e sujuud on kadi. Hara ɗuɗɗina darɗe ɗen kadi, so tawii ko hunjaa kon ɗuuɗa, ɗuɗɗina darɗe ɗen, juutina sujuud on, juutina kadi rukuu on. Kono haray wata waɗu ka hakkille maa ko so timminaali Qur'aana on, haray no woni ko manki. Allah ko ƴettata ko golle laaɓuɗe ɗen e anniye on, haray naa ko ɗuuɗi kon, ko ko laaɓiraa ko waɗiraa sabii ma. Wallahu a'lam. Ok, jooni, goɗɗo no lanndii ɗo kadi wo fii anniyee on ka suumayee, si tawi goɗɗo no waawi anniyaade nde wootere fii lewru ndun fow, e si tawi woni hara ko ñande woo ñande o anniyotoo fii hoorugol ngol, hara ko honɗum ɓuri moƴƴude? Bismillahi rahmani rahim. Wallahu taala a'la wa a'lam. Haray karamokooɓe ɓen non hino yehi wano wa geɓe ɗiɗi. Woɓɓe inni ñande suumayee on ka naafiɗo, sa fiɗi anniyee, Alla, mi anniyike mi hooray lewru suumayee ndun ndu fof mayru, balɗe 29 maa balɗe 30 si nganto heɓaali ma. Haray o anniyee ɗo no waaw ma yonude lewru ndun fof. Haray karamokooɓe goo non kamɓe hiɓe yiɗi, no yiɗaa ka laawi ton heyɗintingol anniyee on ñande bee ñande nde on tigi hino naafa. Si on tawi non ko heewuɗo yejjitugol, yo fiɓu anniyee on ka fuɗɗoode lewru ndun, waaway mo yonoyde. Ɗon fodde nganto heɓoyaali ma ko addi mo haa yo taƴu korka kan, haray hannde kadi on anniyee ɗon no waawa yonugol. Si tawii non himo waawi annditude ñande bee ñande, haray yo heyɗintin anniyee on. Anniyee on non alaa ko janngetee e makko, hara ko tawata ko hertinaa ko ɓee ɗon ɗon jannge. A fiɓay tun woni ka ɓernde ma, naa ko wowletee goɗɗo goo nana. Ko yo a fiɓu ka ɓernde ma, wondema, "Insha Allahu, si nganto heɓaali lan, mi hooray lewru suumayee ndun fof mayru, balɗe 29, maa ɗum balɗe 30." Si nganto heɓoyii on tigi, haray on tigi heyɗintina anniyee on kadi. Si heɓaali ma, o anniyee ɗon no waaw ma yonugol. Mi wattora on kadi no woodi innayɓe fii lootagol, lootanagol fii suumayee on. Haray mi yi'aali ka hawrondiri e muuɗum wondema bee suumayee lootanee. Si tawii non on tigi hino tuununoo, maa ɗum wonduno e lonngal janaaba, ko fii ɗum ɗon woni ko lootaniɗaa. Amma lootande hertinaande fii suumayee on, haray tabitaaki kadi sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah hawrinde en e sawaaba, wallahu a'lam. Haray lanndal hikkiingal ɗon ngal ko iwri ka sonnaaɓe ɓen, ko sonnaajo ɗoo lanndii wondema si tawii ka suumayee ɗoo, moodi ma jonnaali ma dépense, si tawii an kadi hiɗa waawi salaade defangol mo, ko huntora ka suumayee? Eywa, bismillah, wa billahi tawfiq. Haray en nani ko ɓe lanndii kon, si tawii sonnaajo, bi maana o hettaali dépense makko e juuɗe moodi makko, si mo haali salanaade mo kan kadi defangol mo ka, si tawii o jonnaaka dépense o. Ɗum lanndal ngal? Ayi, haray ɗon, ɓe wiya ɗon naa ko wi'ugol kono haali ma haanaa taw. Ko enen taw hakkille meɗen taw kon ɗum ñaawete. Si tawii ko defetee kon jonnaaka, o maraaka, o itta, haray kon ɗum o watta. Haray ko defetaake, si tawii ko defetee kon alaa. Ɗon naa lanndagol taw ka sariya taw, si no haani maa si haanaa. Ayi, haray non si en ndaarii ka sariya, ko Allah subhanahu wa taala waɗi dépense on e ɓoggol dewgal ngal ko e juuɗe gorko on. Ɗum haray ko gorko on doit ittude dépense on. Ko ɗum waɗi si ɓe wiya ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Ɓe inni wo ba'ata on no naatori ɗon e ɓoggol sakan on, ka o weerata ɗon e dépense on. Jooni non si tawii sonna gorko on no mari dépense o, o jonni defete, si o mari o saliike jonnude, debbo on kadi defiraali fii o jonnaaka, haray o maraa bakkaatu telen ma ɗon. Telen makko sariya. Amma non si tawii sonnaajo on hino mari kañum ka itta, fii moodi makko jonnaali mo, ka weltingol moodi makko e ka teddingol lewru suumayee ndu, o waɗi ko plaisir makko o waɗi. Hinaa farilla e dow makko de, parce que dépense o ko moodi makko fawi. Si tawii non yehi ka wiyetee ɗon ka sulhu, hara ko sonnaajo on jooni, bi maana wi'en jooni haray no anndirɗen non, so wii waɗeɗo lande ɗo lande ko ɓay ko gaa. Ka meɗen eɗen anndi kan toon no woniri ko Alhaji Mamadou en, Alhaji Ibrahima en jogii himparde ka yaasi, tuma ɓe naati o, nene jon kan no anndi ka ƴettitee ɗon. Ko yo yitte tun yeheɗa, amma non ɗo ɓay enen en wowti ko carte banque maa ko si junngo ngo naati ka ƴiifa. Ko ɗum ɗo watta si tawa si waɗe ɗo lande no lande ga. Jooni no waawi wonde hara ɗo alhaali gorko moƴƴaali. Kanko alaa ka o itta, o alaa ka wona weeɓeede. Sonnaajo on non kañum, alhamdulillah, o ardii ɗo e sabu moodi makko. Jooni wi'en kanko kaydi makko eno siŋi ka sintata. Himo mari kanko seeɗa ka o ittata. O wi'a jooni no a ɓayde jooni Allah wi'aama le farilla on ɗo teddini wano hannde ɗo so ɗum ɗo jaabama ɗo ɓen alhamdulillah. Minen ustaas ɓe jaabanike min ɗo. Haray hay so meɗen jogii ga, maana menen on ko min jogaa kon ko Mariama ɗi wiyetee. Naa ɗum dewiɗe. Haray si tawii ko sonnaajo on woni henndaade ko wiyetee ko mballal ngal seeɗa, ɓay ɗen anndi haray ko woni gaa kon, himo mari feere muɗum, en torike sonnaajo on yo ƴettu o waɗa ka sulhu, o wallitoo moodi makko, o anndita kan kadi moodi makko, si ko kanko kañum kadi heɓuno hara kanko sonnaajo on heɓaano. Donc haray Donngal ngal ko juuɗe gorko on fawaa, kono haray sonnaajo si mo mari feere, ko wi'etee ka sulhu, naa ka sariya de, ka sulhu, haray yo wallito, o itta dépense on, o woɗɗinana ɓe sunna gati on. Kono haray Oustaz Bouriya en no telen sera tun, hiɓe ɓuri men faltaade sifa ɗin piiji non no gasa. Haray wata ɓe fuɗɗoro ɓaawo to yo ɓe ɓuru seenaade yeeso ka si tawi haɗa ɓe faaji hara o accaali vidéo ji ɗi yaade e nder fajjere non, wa billahi tawfiq. Ok, lanndal goo kadi ɗo, ɓe inni o sonnaajo ko o sowiiɗo mo lebbi 8, haray si no sella ka o hoora, ma sella ka o, si no sella ka o hoora, ma hara o hoorataa kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ellana ko ɓe nanndi kon, sonnaajo si tawi ko o sowiiɗo mo lebbi 8 maa ko mo lebbi, ko woni fof ko woni, si no sella ko hoora maa sellataa ko hoora. Allahu a'lam wa a'lam. Haray si tawi si o hoori tampinay mo, yaani tampina boobo on, haray mo newnana taƴugol, yaani hay o jibinoy woo, inchallahu o joɓoya. Si tawi noon haray tampintaa mo, Alla ko wa an tasumu khayrun lakum, haray ko nde hoorton ɓuri on moƴƴande. Si tawi mo anndi tampinay mo, sonja mo, sonja boobo on, waɗa ella, haray ko yo taƴu. Si tawi ɗum watta, haray ko yo hooru, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Allahu a'lam wa a'lam. Mi jogindira ɗo lande ɗiɗi ko iwri ka sonnaaɓe ɓen, ngala woo si tawi naafugol ngol ko farilla kaa ko si ɗa faalaa si naafa. O hikki ɗon ko woo si tawi himo waawi defande portoojo ka suumayee ɗo. Haray en tori Allah, yo Allah yoɓu sonnaajo ko moƴƴi ko lanndi ko ngal lanndungal noon, ko lanndal himmungal noon. Sabeede noon ka tawde ɗo hoore meɗen, haray woɓɓe meɗen no mari weldiɓɓe, hara ko ɓe wonaa julɓe. Suugal ɗo lanndungal lanndaama ka amen Angleterre toon kadi ara, inchallah. No lanndaade arana ngal taw fii juulugol ngol naafilo ma qiyamul layl, si ko farilla, ɗum ɗon no raɓɓiɗi pos, wonaa farilla. Kono noon, ko faamata, ko hadiis o wi'i ko, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kala wo on dariiɗo suumayee on, hara himo mari gomɗinal, himo gomɗini Allah, himo tamƴini njoddi immorde ka Allah, Allah on haforanay mo zunubaaji makko feƴƴuɗi. So haray sa ndaari ɗum ɗon, a faaletaake suumayee on yo aru, o yaha, a alaa naafude, a alaa waɗde qiyamul layl, maa ɗum haray ko honto wonɗa ɗaɓɓude baraaji? Haray ko honno wonɗa ɗaɓɓirde baraaji? So haray ko honno haray ñinnirɗa on ɗon hadiise kadi? So haray ko ɗum ɗon anndata, si hadiise wi'aama ko a etoɗaa no timminiraa hadiise o, no waawirɗaa o. Woodi woɓɓe noon hara ɓe waawata, sabeede gantooji sharia no jonni mo, hara na farilla e makko yo yoɓitu fii o naafaali. Ko sono menen to, meɗen mari to wano woɓɓe goo, Asian ɓe goo, ɓe inna e men, e si on ti naafaali, hara duwaaka hoorde. Ɓe inna ko naafilo goo woni almiyo, ɗum ɗon hara jeyaaka e mum toon ɗe, haray ko yon faamu ɗum ɗon, inchallah. Amma fii wi'ugol ngol defangol goɗɗo, ngal ɗo lanndungal mi accanay cheikhuɓe meɗen wonɓe ɓen gaare, inchallah. Mi jeya e fatuwaaji ɗin, haray hiɗen wondi e yimɓe ɓe tawata wonaa julɓe. Si tawii noon jooni hiɗon weldidi, si tawii no dagoo nder suumayee on ya defo okkoraaɓe maa ɗum noddaaɓe ka maaɗa. Inchallah, batte e junngo Cheikh Abdallah, gasata jaɓante kam. Voilà, jazakumullah khair. Sato ɓe to waɗde defangol mo ngol, yaani wonaa fii waɗde ko o gollanay mo. O golloowo. Ay, bismillah rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Haray lanndal ngal ɓe ɓurtingal hoynugol, haray defangol mo wonaa julɗo on, haray ko an julɗo on woni e gollangol mo. Si tawi ko defantaa mo kon, hara ko ko Allah yiɗi yarli, hara ko ko dagi, no sella ka defanaa mo, foti hiɗa hoori, foti a hoora. Si tawi noon kadi, hay si tawi hinaa suumayee, si tawi ko defantaa ko kon ko ko diina kan haɗi, haray sellataa ka defanaa mo. Hara na ya inno a acciray ɗum ɗon tun fii suumayee on ari. Ko boni kon hino haana acceede, no waɗɗii accugol, foti ko suumayee, foti hinaa suumayee. Alla kadi hinaa e nder suumayee tun woni ko o rewetee. Alla jeyɗo lewru suumayee ndun, ko kanko jeyi ɗiya lebbi 11 luttuɗi fow kadi. No hulirtaa Alla non e nder suumayee, ko yaa hulir non Alla kadi hara wonaa suumayee. Hara hiɗa wi'a non ka gollidal, ka moƴƴagol ngol e ɓe wonaa julɓe ɓen, ka mu'amala, haray haɗaaka yaa defan mo, si tawii ko defetee kon, haray no dagii. Wallahu a'lam. Ok. Ok, lanndal goo no ɗoo kadi, ɓe inni sagataa goo, himo mari feere moƴƴa, o darni suudu ka men fii yumma makko. Donc, har no yumma makko e ben makko no wondi, donc o itti yumma makko ka ben makko, o addi yumma makko ka o darni ɗon. O si tawi woni ɗum ɗon no haani ka haanaa? Hara min mi alaa jaabaade ngal, fenna ɗo Cheikh Mahmoud. Min ko mi nana fof. Wata o sennindirde. Ɓe woni gaga e Cheikh on tan ko, inchallah. Hara yimɓe jooɗoɓe ɗon, inchallah. Hara ɓe jaabaade ngal. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وارزقنا بما علمتنا. Haray on accaake ngal lanndal ɗon, ko waɗi kon taw duwaaka a senndirde goɗɗo e moodi mo nafi ama e feere. Jooni waɗi hoore ma, si on senndima e ɓeyngu ma, ko ɗum wiyata. Sariya on yiyanaa ɗum ɗon. Haray si tawii on tigi Alla hokkii mo feere e darnugol suudu, haray ko adotoo ko ƴettugol mawɓe makko ɓen ɗiɗo non adda ka suudu ɗon, o dankoo ɓe, naa yo senndindirde, a sariya on yiyanaa ɗum ɗon. Haray ɗum ɗon, ɓe ndiyenen sukaaɓe mum ɓen ka leyɗe pottoɓe, ngam ɓe hokki feere, ɓe wetti ɗum ɗon ka hakkille muɗum. Annden ko en julɓe, ko en fulɓe, wonaa en portooɓe. Haray ɗum ɗon dagaaki. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lanndal hikkingal ɗon ngal ka sonna ɗen, o lanndi wonndema si ɗa mari paykun, kono ko nawnukun, duwaakun ƴettude lekkele, hara non no tanƴina nawnaare nden hinaa ndikkaynde. Jooni non hiɗa faalaa yo hooru, ko honno warrata? Anndi paykoy koy no yamiraa yo ƴettude hooru, wonde juulugol. Mais jooni non o ƴettay lekkele, ko ngurndan ɗan ko o ƴettata lekki ɗin. Bismillah rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Woni taw no tawa e shurutu wujubi sawm, sartiji waɗɗagol korka kan, taw no tawa ko wiyetee kon albulugh, hellifeede nde, fii yo waɗɗo. Haray kun paykun ɗo, haray waɗɗaaki kun, hay ko paykun o hellifaaka taw, o woni tun himo ekkitee, wano mawɓe meɗen ɓen no ekkitirayno e non hoorugol ngol. Ɓe inna yaa hooru humere nden, hoora tala waasi, hoora kadi ɗowtitere. Maa ɓe inna yaa hooru tenen, hoora alkamisa. Si yehi feƴƴoy ɗon, ɓe inna yaa hooru hannde, taƴa janngo, hoora hannde, taƴa janngo. Ko non ekkitirta. Amma non si tawi Alla hoddiri o paykun ɗo ko o nawnuɗo, go'o. Hay si tawi ko hellifaaɗo non, si on tigi no nawni, haray himo ɓantanaa karamol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki yimɓe tato no ɗon no tawa ɓantanaaɓe karamol ngol, no tawa e muɗum paykun kun. Nawnuɗo kadi, hay si ko hellifaaɗo, haray ko yo taƴu, si yehi haa o ndikkoyi, o yoɓita yeru balɗe ɗe o ñawlinoo ɗen. Amma no oɗo ko wonano ɗo e ekkiteede hannde kadi, si tawi ɗum haray bee o ƴetta lekkeele ɗen. So o ƴettaali lekkeele ɗen, battinay e makko, nawnaare nde neeɓa e sellugol, maa nde ɓurtay tiiɗugol e makko, haray hay so tawi ɓe forsaali fii ekkitugol mo ngol, en toro Allah yo Allah jonitu mo cellal makko ngal, ndikkina kala nawɗo julɓe kadi, ya rabbal alamin. Ok, lanndal fahin naane wangal senndini ɗon yumma mum e ben mum, kadi mo lanndii ɗo kadi fahin kadi, ɓe inni o si tawi woni kadi banndiraa makko feƴƴini. On tuma non ɓe inni jooni, kañum famille gorko on, ɓe inni jooni fii ronugol banndiraawo makko on, inni gooto ronata banndiraawo makko on, donc goɗɗo goo o ɗaɓɓata ka o okkitira. Wo si tawi ɗum ɗon no selli ka sella. Ka o itta, si tawi woni moodi kañum banndiraawo makko on feƴƴini, donc o inni jooni gooto ronata mo. Donc haray o jombitataake ka fani kala ɗiɗo. Eyo, bismillahi kadi, wa billahi tawfiq. Haray e kalimatu ma konngol wi'ugol ronugol, ɗum ko yahata ka jawdi. Naa ka bani Aadama. Enen non hiɗen jogii ɗum ka men, ɓe wi'a si gorko maayi, moodi makko, bi maana si miñan moodi makko no ɗon, ɓe wi'a ko yo rone, o ronitee ka famille. Ko ronetee ko jawdi, ɗin jawdi gorko, neɗɗo mayɗo on. Amma sonnaajo o ronetaake. Ko yo dewgal hume o jombe. Hannde kadi non, haray hinaa obligatoire fii yo oo ɗoo gorko makko maayi, ko yo jombete ka famille ɗon. Hinaa kadi obligatoire oo gorko banndiraawo makko on forsugol mo kadi wi'a o jombitetaake ka famille, o maraa ɗum. Debbo on, si o woni o yottike kellefuyee, parce que hino wi'a ka l'islam, sonnaajo si tawii ko bikr, bi maana ko o anndaa gorko taho, o fewndaaki jombi, e on no, bi maana o jombaaka aranal, ko jombeede makko ɗum ɗon ni premier on ni, haray ko yo o lande. Si o jaabaaki, wo sukuutu haa ko qabuulu haa, so fanki ɗum annde haray no wela mo. Amma non si ko sertaaɗo jombaaɗo nokku goo sertaa, on ɗon ko yo lande o jaaboo kadi. O nunana e hoore makko wonde ma hii mo faalaa. Donc si tawii non jooni koto on maayi, ɓe inni ko miñan on jombata mo. Enen wi'en ko miñan on ronata mo. Jooni non tawi hakkille makko faalaaka o. O inna o wakkilaaki, famille on inna awa ka ronetaaka suudu ɗo haray a yaltiray ɗi. Bi maana haray jawdi ko ɗum wonno ɗe juuɗe moodi makko kon, bi maana o jonnetaake. On anndi haray en tooñii mo ka. Donc haray ɗon hinaa obligatoire yo jombite ɗon. Kaka o nunni wo hannde kadi si gorko goo yalti fii makko ɓaawo edda moodi makko on timmude, ɓaawo edda o timmude, wi'en si goɗɗo goo lanndo fii makko. Si o lanndoyaama fii makko tawi ka famille o yi'i o faalaa, fa biha wa ni'ma ko yo okke. Si tawi naa ka famille o lanndaa, o yi'i nokku goo ka weli mo hara naa ka famille, kanko sonnaajo on o wi'i ko ɗon o faalaa, haray ko ɗon kadi o duwaa okkitireede. Ko ɗum ɗoo sariya on woni ko wi'i kon. Hinaa ko wonɗen waɗde kon forsindire, haray kadi fawaaki kanko suka mo, e banndiraawo makko on forsugol mo wi'a o jombetaake ɗon kadi. Fawaaki mo forsugol kadi wi'a ko ɗon o jombete. Ko yo accan debbo on ikhtiyaar, suɓagol. Wa billahi tawfiq. Lanndal hikkingal ɗon ngal ka sonnaaɓe ɓen, oo ɗoo lanndii wonndema si tawii goɗɗo hollitiima jooni himo waɗde anniversaire, soit anniversaire makko maa anniversaire paykun makko, si tawii hiɗa waawi yahude walla mo defugol ngol fii ɗum ɗon kaa a haanaa yahude? Bismillahi rahmani rahim. Haray ko adii kon tawo fii anniversaire on, ɗum ɗon dagaaki e Islam. Anniversaire on, ɗum ɗon alaa ton. Haray ko torondirɗen kala julɗo jokku ɗum ɗon yo selu ko jikku annasaara non. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Wa man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Ko kala nanndindirɗo yimɓe a roynano maɓɓe. Naa fii iwi ka meɗen en ari ɗoo, ko en ɓaleeɓe ko en julɓe. Haray ko duwaɗen teddinde ko sariya Islam on. Fii anniversaire on wonaa ko dagii. Wonaa waɗugol anniversaire on, wonaa defugol, wonaa hittingol fii mum. Haray si eɗen jokki ɗum ɗon gila ɗoo hannde selen yandi. En torondiri ɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, haray gorko goo kadi hino lanndii, himo woni feere, ɓeyngu makko no woni feere. Jooni non ɓeyngu makko no ƴettude social. Donc, jooni non wo si tawii no sella, namo ka o yaha ka ɓeyngu makko, o ñaama, on defana mo ka suumaye o ñaama. Si tawii no sellani mo ɗum, kaa sella. Ɗum lanndal ngal. Ɓe wondaa nokku gootu mo kala maɓɓe no feere. Tawi woni no sella. Na gorko on ka o yaha ka ɓeyngu makko, ɓay haray ko social on ko ƴettude. Haray si no sellana mo ka o ñaama, kaa si sellana. Question woni. Jooni mi alaa ka jaabaa, mi lanndoto ɗum. Est-ce que hari mo yahude ton aɗo ka suumaye? Eyi, ɗum ɗum min kadi mi lanndo mo inni hii. Yaafe ɗe lannduɗe ɗo ko lannduɗe himmuɗe e nder Europe ka wonɗen ɗo ɗe. Sabeede noon ko tawi kon no wonira noon Europe, en tori Allah yo Allah yaafo e durumaaji. Min ko mi wiyata fii ngal lanndugal, ndaa fatwa mon jonnude ɗo, ko yeru faamu, yeru ko mi faami kon, inchallah, no woodi ga woɓɓe ara jonnude fatwa. Ko mi wiyata on ti, go'o tawa si a jombii goɗɗo, hiɗa duwa ƴettude sharia mo Allah faw ma on rondoɗaa. Kono enen, fii ɓamere Angleterre to, ko yiyata fii koye balloy ko portoɓe woni wallude, ma ko social woni wallude. E on ti no suuɗo, no golla, wi'i no yeeti ɓe jomba, no fenana ɓe to wi'a mi mara ɓeyngu, debbo no wi'a mi mara moodi. Ɓe jooɗo ɗon fii yo ɓe yoɓa ɓe suudu. Ɓe jonna ɓe social, ɓe wallito paykol kol, ɓe wallito debbo on, o jooɗo ɗon, o yaha kadi ka suumaye, o jooɗo ton, ɗe o ñaama ko on ɗo woni defude haa ɓe wujja woni gouvernement. Yalla ɗum no dali. Ko a julɗo. Ɗum ko an anndi. An a wona julɗo nunɗuɗo ka, a wona julɗo janfotooɗo. Ɗum ko a ñaamanta hoore ma. Miɗa anndi sharia on ko wi'i ko. Wona pos. Si tawi woni janfano nder ton, min ko mi toroto ɓen ɗon, ko ɓe to ɓe sorto e muɗum, ɓe ara ka laaɓal, ɓe tuuba, ɓe laɓɓina, ɓe yilto ka Allah, ɓe anndita koye jawle ko heɓeten ka aduna ɗo ko koye fus. Koye jawle ko woni heɓde ka aduna ɗo ko fus. Si tawi woni a maayi, a jogii haqqeeji yimɓe, ko pellet ka baraaji ma ƴettete ɓe jonnite. Si tawi woni baraaji ɗin alaa, ko junubaaji maɓɓe ɗin ɓe ittata ɓe fawa e hoore ma. En tori Allah, yo Allah dandu en sugu ɗum. Hara ko ɗum ɗo min waawi ko mi waawi ko, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Lanndal hikkingal ɗon ngal ko iwi ka sonnaaɓe ɓen ko fii julde nden, wo si tawi juulugol ngol ado saa'i julde nden fewndaade e juulugol ngol si saa'i julde nden feƴƴi, honɗum e mum ɓuri moƴƴude? Wo si tawi kadi a anndaa ko jelu juuluɗaa, ko honno moƴƴintinirtaa? Maanaa a ɓeydi ka nder julde maa a ɗoyti, ko honno moƴƴintinirtaa julde nden? Ay, Allahu a'la wa a'lam. Haray taw no jeyaa min suruuti qubuli salat, sarti jaɓeede julde. E haray naatugol tawa ko ɗon si on tigi juula. Haray waɗu on kadi feƴƴi, si juulɗaa, haray kadi subhanahu wa ta'ala ko wi'i, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Yaani waɗu on ko farlaaɗo eɓɓaa kadi e saanande mo juuletee ɗon. Kono noon, alhamdulillah, haray yonti kadi etoyta julɗe jamaa nden, baraaji heewuɗi no ɗon. Kono noon ɗon haray waɗu on, ɗen anndi no jogii tan seeɗa no juuti. Fanaa ko ila ndema honto haa honto woni fanaa on. Alansara ko ila honto haa honto woni alansara. Toro ɗen anndi no raɓɓiɗi pot. Geeƴe ɗen anndi, subaka ɗe ɗen anndi. Amma ɗon on si waɗu on yalti hara heɓi waɗu on. On haray ko julde jamaa nden woni si a heɓaari, kono haray waɗu on a heɓi. On haray ɗo baraaji ɗa ɗuyti e muɗum. On haray yo Allah jaɓan on tigi yaani waɗu on. Julde ko julde farilla kon. Haray waɗutuuji ɗin ko non, ko si o yonii neɗɗo on juulanaaka, a juulu artin muɗum. Si a acci kadi haa feƴƴoyi, si a juuli, kon ko Allah wi'i a juulan mo. Ɗum ko kanko anndi si jaɓay ma si jaɓataa. Haray neɗɗo juuloowo on kadi anndaa ko jelu juuli. Aray koy, kono noon neɗɗo on ko yo wattanila muraadu moƴƴuru e muɗum. Parce que haray hino haanani juuloowo faamude tawo piiji nayi si o daroo e julde nden. Honɗum e honɗum? Fala budda o heɓa ko wiyetee hudurul qalbi, ɓernde nden hara hino wooda e golle ɗe o daranii ɗen, himo anndi ko e julde o woni, hara ɓernde nden no ɗon. Wonaa hay nanngoɗaa julgol annditaa programuuji maa ɗin. Welaa fii non. O inni ɗimmun ɗum wa suhudul aqli, tawa haqqil kadi hiɗa wondi e makki e golle ɗe wonɗaa waɗde ɗe, ɗe anndi ko yeeso Allah subhanahu wa ta'ala woni ko dariɗaa. Tammun ɗum heɓa ko wiyetee khudu'ul arkaan, yankinanaade yaani tugaale julde nden. Yaani, eɗen anndi tugaale ɗen si boni haray julde nden ko a fuɗɗito. Heɓa kadi honɗum heɓata wiyetee al khusu'u bil jawaari. Tawa terel maa ɗen kan no yankinani golle ɗe wonɗaa waɗde ɗen wonɗum julde nden. Si tawi a ƴetti haqqil maaɗa kin, a waɗi e ɗum ɗo, inchallahu, a heɓay 80% e moƴƴugol julde nden. Kono si tawi kay fuɗɗa julde o anta programuuji maaɗa, e miijotagol, hiɗa ɗo, hiɗa juula ɗo, hiɗa Gine, hiɗa nokkeeli fof, ɓernde nden ko ton woni. Anndi wonde anta ko jelu juuluɗaa ko tati kaa ko nayi. Kono si tawi ari, Hiɗa juulde fana, tawi a anndaa juulde, hiɗa juulɗa gaa ko tati. Haray ɓe wi'i ko ya bugo sikke on. Innu jooni ko ɗiɗi naa tati. Juula, inchallahu, haa si a gayni waɗa ko wiyetee sujuudu sahwi. No woodi ko wiyetee qabla ma ba'd. Sujuudu sahwi on, yaani si a gayni, a anndi jooni, bon, a buginoke sikke on, a timmini nayi on, waɗa sujuudu yaani qabla. Maa ɗum waɗa ba'd. Kermaɓe goni e fow no woodi ɓenta ɗo, ko ɗum ɗo watta ba'da ma qabla ɗo ɓe ko waɗɗa fow ko sawa on bi sawa. Haray on say salmina, haray ɗum woni julde nden timmi, Allahu a'la wa a'lam, kono haray goonga no wiyetee ko khirriji en no ga, yaani yaltuɓe ko jaami'aaji, ko ɓen haani en jaabana suudu ɗiɗo, ɗum waaji waɗɗa ko usulu sariya. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓe ɗum anndina toujours ko mi haalan ko arabu, qabla ko attila salminde. Yaani ba'da ko si a salmini, sujja ɗiɗi kadi salmina. Ok, question ɗo kadi goɗɗo goo lanndi haray ummoto e 5 heures si yawgol gollugol. Jooni noon haray fewndo geeƴe on ko e 0 heure. O jooni noon si tawi no sellanamo ko yaaka juulirde, o juula geeƴe on tun, o naafida imam on naafande wootere, o hoota ka suudu. Ɓay haray o immoyto e 5 heures, o juula kadi subaka kadi haray. O si tawi waɗi haray mo haani waɗude noon, e si tawi o haana, question on. Ƴettee oɗon Bruxelles, onon, ɓeega. Onon on heewaa ɗum to London. Ɓe jonnane en, ɓe Ustaz Abdallah en ɗo. Ok. Lanndal ngal. Ok. Ok. Lanndal ngal ko goɗɗo o immoto e 5 heures yawgol gollugol. Jooni noon, geeƴe on ɗon haray ko e 0 heure. Jooni noon, wo si no sellanamo ko o yaaka juulirde, o juula geeƴe on tun, o naafa nde wootere e imam o, o naafida e imam o nde wootere, o hoota ka suudu. Hara o accida ɓe ko heddii ko. Si tawi woni haray ɗum no sellirano, e si tawi selliraano. Ka suumaye ɗo. Ani ka suumaye bi maanaam faali. Tawi haray ko wi'eten kon ɓen ka ceernaaɓe maakinaani, no naafila on hinaa farilla. Woni ko on ti ɓeydana hoore mum moƴƴere. So yehi o heɓi julde geeƴe ɗe, ɗum woni farilla on e dow makko. Neɗɗo suumaye fof so hoori ɗo haa no lanni, tawi mo julde waktuuji ɗi jowi noon o heɓaali naafila, hay gooto wiyetaake o hooraali. Wiyetaake korka makko jaɓaaka. Ko woni haray ko baraaji o ɓeydi, maa ko baraaji woni o ɗuytanii mo. Donc haray so o heɓi ko darɗe ɗiɗi o heɓi ɗum haray fa billahi tawfiq, haray o wakkilike. So o heɓaali hay fus e mum kono o heɓi geeƴe ɗen, haray ko wiyeten kadi korka makko kadi no selli. Hannde kadi ko baraaji ɗin ko kanko anndi ko honno faalaa e ɓeyde. O anndi rondiiɗo buy e rondiiɗo seeɗa, o kañum anndi ko honno teddiri. Donc faalaaɗo heɓoyde buy e faalaaɗo wiyde menen hay so mi heɓoy galle Gimbe tun, mi sikki noon Allah hokkay ngal janno, hay galle Gimbe huunde haray no moƴƴi. Naa kadi sen naatoy e nder ton. Kono si yontii noon anndaa ko ronndii ko, hiɗen anndi kadi ko ronndii ɗen gonde fayda piiji goo, te ɗiɗi enen naatu Europe ɗo jooɗii ɗo, wi'en hiɗen jooɗii ɗo, hiɗen anndi no jooɗorɗen. Min alaa wolde, ko ɗum waɗi piiji goo so lanndike ka, min alaa jaabaade, parce que ɓe inni wo si a wattike dolike yulɗo, a inni jamaa o wata wattu seekiiɗi. Ko ɓe lanndoto ma an dolike ma on taw ko honto accuɗaa on no haɗi watta mo taw. Donc haray ko sifa ɗum ɗo tun waɗi si meɗen suusa jaabaade. Si naa ɗum lannde kono ka, menen min alaa nde jaabaade. En accay ɗe hakkundeeji men ga tun goonga ko Oustaz Ba wiyata ko si pooɗo e bateau wi si ay ngi watta gooto wi ay, en daɗi. Parce que haray ko yuli ngi ɗo ndiya no naatude e makki. Ɗum ko Allah ƴawni min. Ko billahi tawfiq. Haray lannde ɗiɗi no ɗo, lannde sonnaaɓe mi hiɓɓindira ɗe ɗo. Wo si tawi no moƴƴi salligagol ni tun fii yahugol waalo, haray na juulugol ma waɗugol dewal ɗo, ko yahugol waalo ɗaano. Ma ɗum si tawi no moƴƴi lootagol lonngal tun, hara on tigi yi'a ella o yiida e moodi makko. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Haray ko adii kon tawa e sunnaaji ɗin ko yiɗaa kon waalodagol e salligi. Foti ko salligi mo on tigi juulirnoo shafe witiri on waaloday on non. Foti ko salligagol salligande spécial fii waalagol ngol no tawa e sunnaaji ɗin waalodagol e laaɓal. Haray no yiɗaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo reenataa salligi wonugol hara soono ɓe hino wondi e salligi, wo sinaa aaden julɗo gomɗinɗo. Fodde kadi goɗɗo himo wondi e salligi, hara inchallahu seytaane ɓadotaako mo. Jooni non, so a waalodii kadi e laaɓal, Allah ittay malaykaajo ko ayna ma haa weeta, seytaane ɓadotaako ma, a hoyɗataa cirku carkoore kadi. Haray no moƴƴi haa waalodagol e salligee ngol. Hiɗen anndi qissa Bilal, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo ñande goo ɓe inni Bilal, mi nanii hito koso koso teppe maa ɗe yeeso an ka nder aljanna. Yeeto lan ko honɗum e golleeji moƴƴi wonɗaa e waɗde. Bilal o miijitii haa ka raɓɓiningol yewtere nden, o inni o mi annditaali ko mi duumi e waɗugol muuɗum si wonaa huunde wootere. O inni haa hannde salligi boniraali lan, sinaa mi yahay mi salligoo. Haa hannde kadi mi salligaaki haa mi gayni, sinaa mi juulanay Alla darɗe ɗiɗi. Haray ɗum ɗon tawa e sunnaaji ɗin, sunnaaji ɗin haray hino moƴƴi waɗugol ɗum. Amma non fii ka lootagol lonngal ɗaa, hara jooni on tigi wondaa e lonngal, ɗum ɗon haray mi yaari ka tabiti hay e huunde. Nokku, haray yo on tigi looto lootande simple few. Sabu na si on tigi loototo lonngal, a innay ko fii ɗum ɗon wonɗaa e lootanaade lonngal ngal. Imma jooni ko sabu ko on tigi hoyɗiti, maa laaɓi fii layeeru, maa hara ko jibinɗo, maa ko hoyɗitiiɗo, maa ko yiɗuɗo e moodi mum, maa ko lootanagol juma, maa lootanagol iidi. Ko ɗee ɗoo ɓuri, maa hara jooni ko harminantooɗo umra, maa hajju, maa naatugol Makka, ko ɗee ɗoo ɓuri ɗuuɗde ko lootantee kon lonngal. Amma lootagol ngol tun hara hinaa hay huunde waɗi, haray min mi yaarno ka winndi, wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Goɗɗo goo kadi no lanndi o sagata kadi ko o faɗɗete. Donc docteur ɓe non no jonni mo lekkeele, haray ko ƴettuɗe bimbi e kiikiiɗe. Ɗo non kiikiiɗe on ɗo jooni ko 22 heures. Ɗon haray o hippataako ma o ƴetta ka tumbo ñalawma. Jooni non haray no fawii mo ka o hoora, ka fawaaki mo. No fawii mo yoɓoygol, ko honno o yoɓirta? Haray ko lanndal ngal. Anndaa so tawi faami. Bismillahi rahmani rahim. Mi sikki aɗa ɓe lanndinoke jaaba sukkal ɗo ka suka on kadi, kono jooni ka tentingol, sariya on fii nawnuɓe ɓen, hiɗe mari noone ɗiɗi. Nawnuɗo no tanƴinaa ka on tii sella, e nawnuɗo mo tanƴinaaka sellugol few. Jooni non, si tawii on tii no nawni, nawnaare nden, docteur ɓe ɓen no tanƴini lekkeele ɗe o ƴettata ɗen no gasa ka o sella nden nawnaare ɗon. Yani on ɗon o ñawloto woni, fewndo ka o nawni ɗon, si o ndikkoyii, o yoɓita ko o ñawli kon. Si tawii non nawnaare nden, ɓe wi'i ko ɓe wi'ata ko permanent, yani nawnaare nden iwataa. Ɗum non ko non woniri, ko ƴettoo lekkeele haa ñande, tanƴinaaka, jortaaka wonde manne ka o selli. On ɗon haray si woni o hooraali lewru ndun ndu lanni, ko yo etu ñallan bee o ñammina miskiino. Haray si ko balɗe 30 hoora, o ñammina miskinɓe 30. Si ko balɗe 29 hoora, o ñammina miskinɓe 29. Haray ko ɗum ɗon woni ton ko min, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lanndal hikkingal ɗon ngal ko irka sonnaaɓe, wo ko honɗum woni ñaawoore on neɗɗo waddindiroowo yimɓe ɓen? Haray ñaawoore neɗɗo waddiniroowo yimɓe ɓen e nder Islaam ko haraamu. Haray Allah no harmini, Nelaaɗo no harmini, no haɗi. Eɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo ɓe seentono tun e laawol kamɓe e sahaabaaɓe yogaaɓe. Ɓe ari haa e nokku, ɓe tawi yimɓe ɗiɗo hino surra. Nelaaɗo maaki, ɓee ɗoo yimɓe, ɗii ɗoo gaɓuruuji ɗiɗo, hiɓe letteede. Ɓe alaa ka lettireede fii ko mawni haa, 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 haa. Ɓe heli baaboy leɗɗe, ɓe iri e qaburuuji ɗin, ɓe maaki, fanni mantaako e ɗe ɗaari, haray Allah hoyfinanay ɓe lette ɗen. Ɓe maaki, amma oya kon mo lettude, ko yahaynooɗo ɓaawo suudu, woni yaha waɗa bawle hara o laɓɓintintaako. Ɓe inni on ɗon ɓuri mo lettude ko lette qaburu, ko barzakh. Ɓe inni, amma ɗimmo on ko neɗɗo yahaynooɗo waddi nder yimɓe waɗa baddi namiima. Ko ɗum woni mo lettude. Ɗum non en anndi haray waddindiroowo on ɗon, si o tuubaali haa o maayi, o fuɗɗete letteede ko qaburu, o immintinee kadi janngo yawmal qiyaama, o lette, o naade yiite jahannama, wal iyaazu billah. Haray yo Allah dande en on ɗon, yo tuubu ruttito, kala waɗoowo ɗum, o toro Allah, yo Allah yaafo mo ni sabu o wanno kon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jooni mi faala jembugol Oustaz Jibril ɗo, Alhaji Jibril ɗo, min kadi mi hawtita jooni lande ɗe ɗiɗi. Landal aranal ngal, ko goɗɗo imo ɗo, imo jombi sonnaaɓe ɗiɗo. Oya no Europe ɗo, oya no Afrique. Woni noon duuɓi ko fawi ɗo 13 haa 14, o yahaali ka men. Jooni noon, o wonɗo ɗo haray ɓe jiidaade, kono to haray ko dépense to woni yahude, haray o yahaali. Ɗo, na noon salaare o ko sabu kaydi on heɓaaki. Donc jooni noon, ko honɗum woni ñaawoore makko, maa ko honɗum o waɗata? Bismillahi rahmani rahim. Haray wonaa fatwa mo mi waɗi, inchallah, seefuɓe nen ɗo, so tawi mi falji, ɓe faljita e lan. Kala ko mi hawri ko immorde e Allah, kala ko mi faljata ko immorde e amin. Ɗum ɗon ko sariya on wi'i kon taw a duwaaka wonde feere, ɓeyngu ma wona feere. Sariya on wi'anaa ɗum ɗon. Donc, amma non, si tawi on tigi ino ittude dépense, ko kanko fawti on tigi piiji ɗin fof, gila dépense haa labtaani, haa koltu, haa wonunde. Si ɓe hawrondiri e hoore maɓɓe, ɓe haldi fotti wondema himo woni ton, e hoore konngol makko, haray, inchallah, no gasa Allah yaafoto ɓe, ɓe wondira non. Kono sariya on wi'anaay won nokku ngootu, ɓe woɗɗondir, ɓe pottondir. Sariya on wi'anaa ɗum ɗon. Haray ko min tori, ɓay haray ko nganto o mari, nganto o mari, nganto ngon ko sabu kaydi ndi, sabu kaydi ndi. So o accitii no gasa ɗo, fii kaydi ndin o yahii, o gasa o waawataa artude. So o artaali, no gasa o waawataa waɗde dépense. Haray o heɗii tugalal goo ɗon, ɓay haray o ittii ko woni fadila ko hoore makko. Haray ngon senngo ɗon, ko mi torto on tigi ko yo waɗu négociation hakkunde makko e ɓeyngu makko. So tawi o yaani, ɓeyngu makko yaananii mo, yaade likka mo, yo wonu ton. Ɓe yurmondira, haray inchallah Allah on yaafoto mo. So naa ɗum haray yo ndaaru e laawol goo, haray wonaa fatwa non kadi ɗum woodi non, ko woni kon ka hakkille an. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala. So falji haray sakkude ɓe fallitay. Lamndal hikkingal ɗo ngal ko ka sonnaaɓe wo si tawi no dago. O yaafo. Yaafe ko lande maɓɓe caɗɗi ɗenni. Ɓe ko yo maɓɓe caɗɗi ɗenni. Maana, kono Alhaji Mahmoud en ɗo, si tawi haray ɓe mari goɗɗo to, ɓe mari goɗɗo London. Ma wayno Bruxelles ɗo, o anndi ko walla ɓe waata lumbude. Haray ko ndaarden taw ko nganto ngon taw, est-ce que nganto ko haɗi ɓe yaha kon ko sariya no jaɓi ko taw ka sariya jaɓa. Ɗon ko go'o. Ɗiɗi on, e fewndo Sayyidina Umar, ɓay kanko o lontike, e wi'i o wonde si o imminino e yahugol jihaad, o lanndotono ko hombo wondi e ɓeyngu taw. Yo woɓɓe tawa, anndi jooni woɓɓe yahay hara jombaali, woɓɓe non no wondi e ɓeyngu. Donc, o faalde anndude ko haa honto ɓe yahata, ko haa mudda jooni ɓe waawata wonde. Kono tawi kanko o waawata anndirde non. O lanndii ɓiɗɗo makko on, no wiyee, woɓɓe anndi ko Hafsa ɓe wiino. E o lanndii mo, o wi'i ene, ko haa honto sonnaajo waawata muññaade moodi mum? Kanko o inni mo haa si ɗuuɗi haa ko wano lebbi 4. Ɓe wi'i wo Sayyidina Umar, immorde e ngol konngol ɗon, wo ko ɓuri kon hari so imminayno jihaad, ko lebbi 4 ɓe yahayno, si timmi lebbi 4, si tawi ɓe Allah waɗi ɓe udditoy ka ɓe yehi ɗon, fa biha wa ni'ma, si udditaaka, o inna onon ɗo arte, o natta woɓɓe goo kañum kadi, fii yo ɓen no sansondir arta ka ɓeynguuli muɗum ɗin. Donc, jooni non ka laawol Imam Malik, ɓe wi'i wo gorko hino waawa mutude, o ronki anndeede fii mum tun, ko haa honto o habbete. Ɓe wi'i wo si ɗuuɗi haa yo habbe duuɓi 4. Si feƴƴi duuɓi 4 fii makko o wolaaka fii mum, hannde kadi haray sonnaajo ko imma torto hoore makko, maa ɗum ɓe inna jooni awa menen men lannditike mawɓe makko ɓe. Jooni non o kadi ya men ɗo enen ɗo ko nganto, mi alaa kaydi, sonnaajo am hino Afrik, ko ɗum haɗi mi yaha. Si mi yehii ɗo, kaydi ndin alaa heɓaade, mi anndaa non ko honde tuma kaydi heɓotoo. Sonnaajo on kañum kadi anndaa ko honde tuma kaydi heɓotoo, o anndaa honde mi yahata, min mi anndaa honde tuma mi yahata. Ɗo haray en inna kadi am no ittito e sonnaajo on taw. Est-ce que sonnaajo on hino yarlani ma jooni ya wonu ka fanni kaydi heɓaaki? Ma o kaydi heɓaaki kono ko waawi muññaade ko duuɓi 10 ma duuɓi 4. Si o jaɓaniima ɗum ɗo tawi ko haa ɗon waɗa wonde, ko haa ɗon sonnaajo waawi wonde, haray ko obligatoire ko ya yahu, si tawi a yahataa haray jonnitaa mo hoore makko, fii wata lorrindira. Ay ɓe wi'ata Islam wata e lorrindira. Jooni non haray sonnaajo on o waawataa muññaade ma ɓuri ɗum ɗon, tawa an a wi'ay ɗo jooni ɓay kaydi heɓaaki ko ma tun wona haa ɗum nanoyee ɗo awa sonnaajo on accident o heɓi ton, accident goɗɗum waɗi. Ɓe inna e o le muñaaki, ndaara le moodi mo alaa ko waɗa, alaa ko alaa mo waɗande ka. Kono no woodi ko alaa mo waɗande, sonnaajo na fii dépense tun jombirde. Téléphone ji ɗi ɓe nootike ɗum haa ɓe ronki, si ko ɗum ɗon tun no harayno, en wiyay mo yoniino. Hay sa noddayno bimbi e kiikiiɗe, kono ko ɓe yi'ay ma ko wona mo ko maɓɓe, ɗum ɗon ɓuri wonde solide ɗi ko noddata ka téléphone ngol tun. Ɗon haray ɗon ka raɓɓinɗingol ko ko ceerno en maaki kon. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala yaafike ma e mum, kanko sonnaajo on yaafike ma, fa biha wa ni'ma, wontu. Si tawi o yaafaaki ma, ndaaru piiji ɗiɗi, imma yaha ma jonnita mo hoore makko, kan kadi o yaha o wonda e goɗɗo goo. Wa billahi tawfiq. Ay, Alhaji Bakary maaki o ma on tigi adda mo, ɗum ɗo mi ɓeyta ɗo, ɗo kadi ko goonga. Si aɗa mari feere kadi addugol mo adda mo kadi. Lanndal hikkiingal ɗon ngal wo si tawii no dagano suddiiɗo yi'uɗo ella naatugol e nder juulirde. Bismillah rahmani rahim. Wallahu ta'ala ala wa alam. Haray ka raɓɓinɗingol lanndal ngal haray hino sella sonnaajo wonɗo yi'ude ella o naata e nder juulirde, si tawi hara o addi so naati o tuunintaa nokku on. Hara ko woni e naadude mo kadi, masala sifa ɗi bayanaaji, waɗay ɗi nde wootere nder hitaande, argol heɗitoo ɗum ɗon wano mo sellani. Ma masala wano wa docteur seenorno ɗoo ni, fii wata o perdu darsji maɓɓe ɗin, seenagol heɗoo darsji maɓɓe ɗin, haray hino waawa sellugol. O jooɗoo, haray so naati o juulataa kanko hay e huunde, o memataa Qur'aan on, o jooɗoo o heɗoo darsji ɗin, haray hino waawa mo sellande. No woodi ɗon karamokooɓe goo wi'uɓe haray waawataa sellugol, fii honɗum haray ɓay haray mo wondi e ella on. Kono haray fewndo ɗo ko ɓuri heewude e karamokooɓe fewndiiɓe fewndo ɗo ɓen ko ɓe yaari, haray himo waawi naatugol. Ɓay ko hulanoo ko fii wata o naatu, jooni hoolaare heɓike e ɗum ɗon, ko tuuningol nokku on. Wallahu a'lam. Ok, lanndal goo kadi goɗɗum lanndi ɗo fii affaire o golle ɓale. Ɗum ɗon noon, ɗen anndi golle ɓale on ko gollugol hara gouvernement anndaa fii mum. Woni si wonti gollay woni, woni si wonti yeeyay woni. Wo ɗum ɗon noon jooni haray jokkuɗo ɗen golle ko honɗum haray sariya Islam o wi'e ɗum ɗon. Puisque haray gouvernement on himo janfaade gouvernement on selon ko ɓe wi'i ko. Ɗo jooni haray ko honɗum sariya Islam e wi'i ɗum ɗon. Jooni haray lanndal ngal, Cheikh Abdallah maaki wo ko kaama e Angleterre golloode. Jooni haray mi anndaa ko no ɓe anndiri. Ɓe seedi ke toon ɓe waɗani men ko ɓe wiyata statistics ko. Ɓe limani men ko jelu woni waɗde ɗum ɗum e onon Bruxelles gonɗo ɗo fewndori kadi. Jooni ka sina problème. Jooni haray lanndal ngal ko lanndal himmungal ka wonɗen gaɗe. Faden jaabike ko nanndi e makgal. Ko janfa. Ko janfa kon. Jooni noon, an hiɗa wakkili janfagol neɗɗo ka aduna ɗo ɗe, fii yaa heɓu jawdi ndi luttintaama aduna ɗo. Ko heɓuɗaa ɗo jawdi o, ana yewtino, ko heɓuɗaa jawdi e o aduna ɗo o, ko darnuɗaa kuɓeeje e o aduna ɗo o, ko heɓuɗaa ko wiyetee ɓuttu ɓernde fii hiɗa mari jawdi o, si tawii woni ajara araniima, ko a maayi. Jooni, min on ko mi torotoo jamaa on mi hella ɗon, e yeru ko mi heɗii kon karamokooɓe ɓurɓe lan ganndal, ko wonde manna a yeetoto laamu ngu ko wonɗaa heɓude kon, yeetoɗaa ɓe expenditure ko woni yaltude kon nder ton. Ndaaron si tawii ɗa ñawlii ɓe, a yoɓitii ɓe. Si tawii ko kamɓe ñawli ma, ɓe yoɓitete. Ɗum na wonde ko ko satti. Si ko noon ɓe taxi, les woɓɓe no waɗde taxi, Australie ɗo anndintini lan ɗum ɗo, ɓe mari buy toon, alhamdulillah. Angleterre ko nafana toon buy, ɓe mari toon ɓaleeɓe doginaaɓe bis, ɓe mari toon doginooɓe taxi, ko ɓaarano ɗuuɗi buy. A hewta hannde, yaha winndoɗaa, ndaara no heɓira permis on, fuɗɗa doginde taxi. A heɓi golle. Jooni noon, leydi ndin moƴƴike ma, yimɓe leydi ndin moƴƴike ma, an ndaara tawa ko ya janfo ɓen. Ko toon damiru ma, ko toon diina ma. Si en accaali ɗum ɗo, ɓe ɓurta en sattinande. Ko pellet menen ko min ari Angleterre duuɓi 20 ko fawi. Hari aranun ko a ƴettu tun téléphone nodda Home Office on, ɗum ko jonna ɗen kaydi. Ƴeɗɗa ɓe mi ari, ɓe ƴettu ma kay a ƴetta mbuuɗu. Heɓa no wuurira. Kono ɓe naati e janfaaji ton haa ɓeya sattini affaire. Compte bancaire ala tun uddita. Ɓe yilti ɓaleeɓe no jeeya e ɗum e agent ɓe ɓen. Ɓe watti wujjude mbuuri ka banque to ñawlo yoɓitata. Haa ɓe watti sattini. Awa ka goɗɗo woni o nunɗa o, ka jamfa ɗuuɗi e nder leydi o, Allah on sattinanay e ɗoftiiɓe ɓen. Eɗen tori Allah, yo Allah ittan en ɗum. En yii leyɗe men ɗe no wayi. En yii ka men Afrique. Jamfaaji ɗin waɗi haa leydi ndin fof no yoori, fus alaa heɓaali. Fof no tampi. E fare arde ga kadi nande jamfaaji haa Allah adda albalo e hoore men. En acce, en ɓurta hulde. Hara sen hewti ɗo ɓe, yo tori Allah, yo Allah yaafo en. Kala wonɓe bonɓe ɓe, yo tori Allah, yo Allah yiltu ɓe, o fewna ɓe. Kala fewɓe ɓe, yo Allah o ñiiɓe ɓe peewal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Haray woɓɓe kadi non hino ɓangintini ɗo wondema haray wano ɓe landori fii golle ɓale on no. Haray woɓɓe hino ga hakkundeeji men, hara ɓe mara possibilité ƴettugol hoore maɓɓe ɓe naɓa e innugol jooni haa ko mi woni kaari. E kono ɓaale haray ma ɓe wuura kadi ɓe fokkitaali hawtugol haray ɓen ɗon kadi ñaawoore maɓɓe hino waywa ñaawoore jogiiɗo kaydi suuɗi yaygol loyo. Musidɗo julɗo, ngal landal ɗo ko landal himmugol. Ad-daruriyat tubihul mahdurat. Si tawi woni ɗo woni ɗo, a alaa kay. Ballal alaa, gouvernement wata mo ballu. Kono ko ma golla fiya wuuru, gollu fiya wuuru. Allah o yafa. Ko woni ko o marɗo no jonna kay. No jonna autorité yo gollu. No jooɗi toon no jamfaade. Ko ɓen ɗon wonde yewtidi mo. Amma mo waawat, mo mara kay, no heewi kadi noon, leɗɗe rabbe ɓe alaa, ɓe heewi. Woɓɓe ɓe alaa kadi, tawa ko kadi goɗɗo ɓe luɓoto, fii yo ɓe gollu heɓa no ɓe wuure. Ɓen ɗon, inchallah, karamokooɓe ɓen no laɓɓini ko a daruriya, daruraaji ɗin no yaani, ya waɗu piiji goo ɗi daganooki waawo dagay. Ɗum ɗon, fii ɗon hara, inchallah, ɓe tori Allah, yo Allah o yaafo en, o jaɓana en moƴƴereeji ɗi wonde waɗde. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Landal hikkingal ɗon ngal koyri ka sonnaaɓe wo, si tawi hiɗa ñawli goɗɗo, a waawaali yoɓude, haa non a faatike, haray ko honɗum woni ñaawoore on ɗon, maa ko honno duwaa warre? O ñawli waali mayta ñamaande ko arbitirata e waɓɓe. Yaafo ɗo hara mi jonna Ustaz Guriya micro ko raɓɓiɗi, e waɗa bi maana ko sengo ko ɓe faami e landal no jaaba ɗo. Haray no wela men, wallahi onon ɓe jooɗiiɓe yeeso men ɗo fof meɗen anndi meɗen yiɗi ɗo, mbela ko yiɗi no fii Allah. Kala ko min jaabi ɗo tawi no woodi goɗɗum ko goɗɗo yii ko woni, hinaa no faamirno, wata o accu haa iwen ɗo, ko inna menen min ko nii min faamirno huunde kaari, maa mi faalo lanndaade, kono min suustaano lanndaade ceernaaɓe maa si a lanndike ceernoojo seytinay. Wallahi gooto si seytinii ko jaaba, haray naa faalaaɗo moƴƴere hoore muɗum. Sabu na noon, ko ɓuri mettude kon e bayaanaaji ɗin ko jaabagol ɗee lannde ɗo. Ɓargol ɗo yewtere nden, a yewtay wonde ko winnduɗaa ko ceernoojo wii kon. Amma noon ko fewtiɗon men lannduɗon men ɗo, hinaa piiji ɗin fof men fowtunoo e defte mum, men anndi o lannduɗo men ɗo hannde. Woɗɗe goo o lannduɗo men ɗo tawa ɗen a janngiino ɗe ɗo wonɗaa ka primaire. Tawa a yejjitiino e masala o. Maa goɗɗum goo lanndeɗaa ɗo tawa tigi tigi o maraa dalil mum. Ko a maraa dalil muɗum ko men waawata jaabaade men ina ɗum ɗo. Ko nii woniri. Ko men anndaa ko men yetto men anndaa, yaadon e men anndaa, men haray ɗum hersinaa men. Haray ko telle makko yowiti fii ka naatugol ka juulirde, e wonande sonnaajo e yiwɗo ella muɗum. Haray ko ɗum woni ko Ustaz Buriya kañum kadi faalaa maakude, kañum kadi ko faami e muɗum. Parce que si o anndi ɓe inna ikhtalafa al ulama, ɓe inna karamokooɓe luutondiri. Si wiyaama no karamokooɓe luutondiri, naa ɓen ɓe jooɗiiɓe ka taabal ɗo. Ko karamokooɓe tawata ko jonneeɓe fatwa, hara ɗum no daganiiɓe ɓe waɗa fatwa. Ɓen luutondiray ko kala faama masala o, e huunde kala no en kadi ko ɗum faamiri. Donc haray menen ɗo, si menen men luutondiri, o anndi haray ko menen ko toujours ko jalo toujours ko woni ko woni e muɗum. Wa billahi tawfiq, haray mi jonna micro, ɓe maaka kamɓe kadi ko ɓe faami ko e muɗum, mi laa luutondirgol ma yeddugol ko ceernoojo mo maaki. Wa billahi tawfiq. Bismillahi rahmani rahim. On yaafoto, mi yiɗaano ƴettugol micro on. Kono diina kan ko wiyetee kon haray ko kafu. ko ɗum kadi waɗi si tawi mi ɗumani, sabu anno ko Oustaz Abdallah tigiri waɗayno masala on himo yewte buy. Kono hadise no ka Muslim mo taƴini en fof hino selli. Ɓe inna, "Innahu la yahillu li ha'idin wala li junubin." Ɗum ko fi dukhul masjid, hadise o mi taƴini. E hadise goɗɗo toon kadi, nene Aisha sallallahu alayhi wa sallam, ɓe accuɗo tiggaare maɓɓe nden ka. Nene Aisha radiyallahu anha, yaafo, anndi ko Pulaar ɗum woni. Mi alaa waɗde encore. Sallallahu alayhi, radiyallahu anha, yaafo ɗon. Hadis on kadi ko ka Muslim, nene Aisha maaki, ɓe acci tiggaare maɓɓe nden ka juulirde. Ɓe inni, "Wo nawinni iyaha." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Hayduki laysa bi yadiki." Junngo on no, fiilordu ma no hinaa ka junngo woni. Si a waawi pooɗaade, ƴetta tiggaare nden, haray junngo ngon tawaaka e fiilordu ma ndu. E ka defte Maliki, mazhab Maliki on hiɗon anndi mo, lawwal e sani, ko ɓuri kon lollude, ko wondema debbo naatataa ka juulirde si himo yiɗde farilla makko. Ɓe inni wo si ɗatal waɗi ka nder juulirde, hino sellana mo taƴitugol. O anndi ɓe senndindiri hakkunde makko e wonduɗo e janaaba gorko on. Gorko wonduɗo e janaaba on ko derfere makko. Ko woni tun mi anndaa hay Alaji Usman tigi ɓe no wo Ustaz Amadou Wuri tigi wanno fatwa e mum. O kono ɓe enndino wo noone juulirɗe ɗen. Ko hen masala, ko masala lolluɗo wonande jannguɓe deftere Ar-Risala, Akhdari. Miɗo tanƴini no waawi sokkude yimɓe buy ma hara rewɓe buy no jenti. Kono Ustaz Abdallah, si tawi hara ɓe ɓeydi en waɗde dalil, wallahi hara miɗo weltori. Ko hendu mi wolani ko masala anndaɗo, miɗo tanƴini ɗo rewɓe woɓɓe 100 e nder 100. Ino waawi wi'ude ɗum sonna maɓɓe. Si tawi sifan ɗo waɗi wondema hara ino waawi waɗde réaction. Kono ko mi yetti on hadisaaji no ka Muslim, mazhab Maliki ko ɗum ɗon ɓuri e lollude. Haray noon, Ustaz Abdallah, yaafo moƴƴa. Si tawi dalil goo no woodi toon, haray adda ɗon men. Jama on kadi waawa ekkitagol sifa ɗiɗo piiji. Hina noone e fii ma, kono ko masala lolluɗo. Debbo memata Alqur'aana, himo fiili. Debbo naatata e juulirde, himo fiili. Si tawi no hara en, kono ɓe wi'iri ni, jumhur on hadis on tigi ni, ko wondema o ɗumantaako. Si tawi no ɓe mari dalil, walla si ɓe walliri on tigi, haray no wela on tigi moƴƴa. Mi anndita si tawi ko smartphone ji ɗin ma ordinateur, écran. Debbo no waawi memude ay on écran on, o jannga aya Qur'an on. Haray mi anndintina ɗum ɗon. Si ko téléphone makko woni e mum kadi, mo waawi yoɓaade. Kono haray, yaafo ɗon noon, haray ko mi darni ko yewtode. Wassalamu aleykum. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Haray ɓe weltanike Cheikh Bouriya ko ɓeydinti ɗo ko, inchallah. Yo Allah yoɓ ɓe ɓuri moƴƴude e joɗɗi. Ɗum ɗo wiyetee an-nasiha. Haray o masala, Oustaz Ba hafizahullah, o ɓe alaa ɗo, haray ɓe wayni ɓe seeni London. Haray masala on o pooɗondirano kadi Bruxelles. Ɓe ɗaɓɓitoy Sahihul Bukhari. Ɓe ɗaɓɓitoy silsilatul ahadisu sahiha li Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani. Ɓe ɗaɓɓitoy deftere hino no wiyee Tawdihul Ahkam fi Sharhi Bulughul Maram. Ɓee ɗoo fof ceernooɓe ko ɓe inni, haray hino sellana sonnaajo on ka o naata ka juulirɗo, haray mo wondi e fiilayee. Seykhu Albani, o hadis mo Cheikh Bouriya maaki ɗo, o saati mo, o inni o hadis on ko hadisun da'if. Ka silsilatul ahadisu da'ifa, Seykh Albani kanko ko o inni himo lo'i. O inni wo dalil hay e gooto alaa, nassun sarihun wi'uɗo sonnaajo on wata o naatu ka juulirde, si wonaa hara si o naatii ka juulirde o tuuninay nokku on. Wo fitna on ko innanano wata o naatu ka juulirde, ko kulol fii wata nokku on tuunu. Wo jooni non technologie on avance, tawata fewndo sonnaajo no woodi ko waɗata e makko, hara hay kanko tigi o tuunintinotaako, wonaa fere sakko nokku ka o jooɗii ɗon. Ɓe inni ɓee ɗoo fof, ɓe inni haray hino sellana. Ko Cheikh Abdallah Saudiyeejo ɗo, Cheikh Al Bassam. On taway ko nii yewtere nde woniri. So ndaaroy Sahihul Bukhari kadi, oo ɗoo kadi fii ka yewtugal fii dammugal fii lonngal, oo ɗoo kadi ko o inni haray hino sellana jumhur on buy ko ɗon ɓuri e yaarude. So ndaaroy kadi Cheikh Muhammad Nasiruddin Al Albani, Silsilatul Ahadisu Da'ifa, ka o yehi ɗo fii muɗum, kanko inni haray no sellana sonnaajo ka waawa naatugol ka juulirde haray mo wondi e lonngal, o wondi e fiilayeeru makko. Docteur Wuri fewndo ɓe seeninoo ɗoo, kamɓe ɓe maakuno, wo hari nun ko ɓe jogitinoo ko haɗugol sonnaajo on fii wata o naatu ka juulirde. Amma non jooni ɓe tawti wi'uɓe ɓen wondema no sellana sonnaajo ka o naata e juulirde hara no wondi e fiilayeeru makko ndun. No wondi e fiilayeeru makko ndun. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadis mo janngi on ko Muslim o. Kono o wonata ka silsilatu da'ifa li Albani. Shukran. Fii ñamaande mo ñawlike haa faatike tawi o waawaali yoɓude. Wono ñaawoore makko no waɗa. Bismillah rahmani rahim. Ɓe ɗo ɓe lanndi si goɗɗo ñawlike haa o faatike o waawaali yoɓude. Haray ko tigi ko waɗi kon taw waliyu makko on ko yoɓani mo ñamaande makko nden taw. Haray aɗa noddi ɗin ɗi senndeede. So tawi hara ñamaande hinaa lorrayde, ñamaare feƴƴitunde hara ɗuuɗunde, haray ko ñamaande itte taw e wasiyeeji ko wasii kon, on say non ko lutti kon haray hannde gal non haray si sennde. Haray aaya Qur'aan on kadi non ko inniri si naa ko ñamaande lorrayde. Haray non goɗɗo no kaliroyee sabu naatoygol aljanna sabu ñamaande nde o ñawli, haray tanki ñamaande nde yoɓaaka haray on tigi no dari ɗon hay si ko naatoyi aljanna. Fii honno ko haqqullahi yuufa wa haqqul ibadi la yuufa. Haqqeeji Allah ɗin ɗin non Allah no yaafoo ɗi, kono so tawi ko haqqeeji jiyaaɓe ɓen, haray ɓe jiyaaɓe mo ɓe hedda haqqe mum ko. Ɗum ɗon hiɓe addi ka hadis, hay so tawi neɗɗo on ko yalɗo shahid, si tawi ko jogii haqqe goɗɗo, haray ko ɓe ɗum heddo. Wallahu a'lam. Ok, mi continue. Lanndal ko goɗɗo lanndi ɗo wo, goɗɗo goo no lanndii ɗo wo ko dawo o immagol subaka fii yahugol golle. Donc, haray o juulay geeƴe o law, o naata o waalo. Ɓeyngu makko non, acca haa so o naati o waalike. Ɓeyngu makko non, ara saa'i geeƴe o yoni, o ara o naata ka chambre o huɓɓina lampu o. O juula ɗon ko o fanɗi o, o juula ɗon leer gooto. Hara oya non finata tigi waata ɗumannaade. Donc kadi o ara o waata iwde ɗanni lampu o, ɓay ko e dewal o woni, donc hara o ɓitti. Donc o yiɗi kadi o yahu wano ka salon o juula, kono ay ɗa ko ɗo o yiɗi juulugol, ka waato ɗo ko ɗum o yiɗi juulugol. Wo jooni noon ko honɗum o waɗata, maa ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗo? Ko ɗum lanndal ngal. Anndaa so faami. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu a'lam. Aɗa ñaawoore ɗum hinaa ko raɓɓiɗi ɗo. Aɗa tawa taw haqqe wondigal ngal taw ɗum no fuɗɗori hakkunde aadee e ɓeyngu muɗum e ɓiɓɓe muɗum men taw. Haray sonnaajo on innde mo ɗo yo huɗo Allah. Ɓay haray hinaa ka saabu ɗon to woodi ka juulete. Yo yahu o juula ka salon, kono hara o dérangeaali moodi makko. O yaadi yo juulu law fii yehi o waala, kono fii no fowtora. Jooni haray kanko kadi yo hulu haqqe mo waali e ɗon on, o juuloya ka salon. Maa so o juulay kadi ka salon, kono hara hay so huɓɓinaali ɗon no kuuranji ɗin, fii yo accu e waawa ɗaanaade. Haray ko ɗum ɓuri e labeede, ɗen alaa juutingol noon, wallahu a'lam. Yo ndaaru haqqe wondigal ngal noon. Wondigal ngal noon, wota sikku ɗum ko kawtal to e to. No fuɗɗori taw ɓe wondirɗaa ɓe ka nder suudu, a hulu haqqe ɓen noon, wallahu a'lam. Suddiiɗo lanndi wo si tawi o yaltidiino e gorko, kono ɓe bonidaali, wo si tawi haray no sella ka o jommbindira e on ɗon. لأن تفتح باب ويفتح أبواب. Ɗo jooni mo haray ngallan ɗon ka nattirta yeeso, si tawi mi faami moƴƴa. Ka haray. Jooni haray, jooni say ko ɓe décida ko woni mo, si tawi ɓe jaabude, si tawi nattirta yeeso. A jooni o lanndal ngo yo no waawi arde. Haray ko goɗɗo goo inni mo wano ka suumay, si tawi woni hara o tigi no e hoore laawol. Ko haa saa'i hombo o waawata taƴugol? Ko embere jelu o waawata taƴugol, kilomètre aji ɗi, ko embere jelu o waawata taƴugol? Bismillahi rahmani rahim, wallahu a'lam. Kala ka sellata ka julde ɗuytete, selli ka goɗɗo taƴa korka so tawi himo hoori. Kala ka sellata yo julde ɗuyte, si mo e seteyaagal, sellanii mo ɗon kadi ka o taƴa, o ñaama si tawi hara himo e seteyaagal. Haray ko qiyaas on ɗo, wallahu a'lam. Ɗo suddiiɗo lanndi wo si tawi no sella, ka on tigi hawtindira futuro e geeƴe. Wo si tawi noon hawtindiri futuro e geeƴe on tun a yehi a waaloyke, kono a woni ka danki ɗon haa a ronki ɗaanaade, fewndo geeƴe ɗen hewti, haray ko honno waɗata? Ko ya juulitu geeƴe ɗen ka haray ɗa selli? Haray masala on taw ko lamtoɗen taw ko est-ce que no selli hawtirde waktu on wonande hara nganto o alaa taw? Haray ɗum ɗo woni question arano on. Wano fewndo ɗo, hiɗen nganndi ñalɗe ɗen no juutiri ni, hara waktuuji ɗin no hawtindeede e juulirde goo, hino wi'a e waɗa ittihadul a'imma. Julɓe ɗo no imam ɗo fof hawtindir jaɓira ɗum ɗo fii hoynangol wano enen ka woni ɗo Occidentaux. Futuro no yaha ɗo haa 22 heures, parce que ɗum ɗo enen ko ɗo annduɗen ka meɗen, hara enen nganndi ko ɓeyduɗo waktu wano 15 minutes, 10 minutes, si ɗuuɗi han. Donc ɗo noon hino newna fii yo ɗum ɗo hawtondire e juule futuro e geeƴe ka juulirde wonande juuloowo julde jama. Amma noon wonoowo juuloo ka suudu mum, ɗo haray wi'aaka yo newnanaa yo ɗo juulu. Haa déjà woɓɓe goo jaɓaali, ɓay ɓe wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wi'no yo hawtondire ko si nganto ari. No jeyaa men e nganto ko wi'etee hawtondire ko si ndiyan no saaƴude, maa si loope no waɗi, maa si niwre no waɗi, wano sifaaji ɗo piiji woni ngantooji tawata waktu on hawtite juule, e juulirde. Amma oɗa sonnaajo on, si tawii haray juulgol makko futuro kanko kadi fewndo ɗo e geeƴe ɗen, fewndo ɗo ko woni waɗi ɗum ɗo ko sabu juutugol ñallal ngal, haray mo anndi so juulaali geeƴe ɗon, saa'i ɗon so waali ko inni wonde haa geeƴe ɗen o juuloyta geeƴe, en wi'ay haray kan kadi fa biha wa ni'ma, no gasa haray mi wata wiide pellet, kono haray arma ko Allah jaɓana mo ɓay haray o waɗi. Kono si tawii kadi noon o annike o juuli, o yehi o waalike, ko honno anniya makko ko waalagol, hay si tawii waktu on tawtii mo ɗon o ɗaanaaki, ɓay ɗaygol ngol naa juuɗe makko woni, ko Allah addata ɗoygol ngol, haray wonaa farilla yo yiito kadi o juula waktu geeƴe ɗen. Si tawii hara naa julde jamaa o yi'i, si tawii ɗum hara ko kanko tun juulnoo futuro e geeƴe, o waaloyike haa geeƴe yoni, jooni noon jamaa heɓike juulooɓe ka makko ɗon, maa o ko e moggo juulirde o woni, himo faalnoyde ka juulirde, ɓay o tawi o ɗaanaaki, jooni yo yahu heɓa julde jamaa kañum kadi, haray farilla on iwiino e makko, kono yo yahu heɓa julde e naafila on, kanko naafila wonande mo, haray fa biha wa ni'ma, no newnanaa ko yo waɗu, kono si wonaa ɗum haray ko juuliɗaa ko hino waawi mo yonde, wa billahi tawfiq. Ɓee ɗoo lanndii wo ko honɗum woni ñaawoore waɗugol dewgal e hoore dewgal. Masalan, eɗen anndi ka wonɗen ɗoo, no debbo on no waawi yaltinde gorko on, ko inna ɓe seedi, après o yiitida ɗon e goɗɗo goo, ɓe nodda mawɓe quand même ɓe humma dewgal ngal, hara le oɗa jonnitaali. Haray ko honɗum woni nden ñaawoore non? Bismillah rahmani rahim. Wallahu alam. Dewgal waataake humeede e hoore dewgal. A ɓee ɗaa ko wo hinaa non woniri tigi tigi, ɓe faalaa ɓeydude ɗon. Ko min lanndi. Assalamu aleykum. Ko woni question an o? Mi wona ɗo, ɓee ɗo no jombi. Mi fotta e on ɓeyngu maɓɓe. Mi annda, oɗo ko ɓeyngu kaarijo. Min e makko ko min welda. Mi inna mo, min haalda, min fotta, yaw seeɗa e moodi ma. Min mi jombe. Debbo on wona ɗo, nodda mawɓe meɗen ɓen ka meɗen. Mawɓe meɗen ɓen no rensini, ɓe anndi. Ɓe toolo, ɓe newnana jiwo on, fii on no waawi ɓe fawta toon 50 euros, 100 euros. Huma ngal ɓe toolo, ɓe huma ngal dewgal, ɓe lanndaaki jombuɗo, ɓe lanndaaki ɓee ɗoo few. A jana laay hollitugol famille ɓee ɗoo. Ɓe naa, ɓe ndaari feere. Oɗa no États-Unis, oɗo no Europe. Mi yii, mi nani, rewi e hoore woɓɓe goo, no gasa e hoore a rewi, mi yii ka waɗi, waɗiti. Juuɓe on ɗo waɗa ɗin piiji, waɗa ɗin piiji, ko ɗum woni lanndal an ngal. Ko honɗum woni ɗum ɗon, so tawi ɗum ɗon no dagii? Puisque min, ko mi nanirayno mawɓe am ɓen ko, sikka ko are ɗon. Bismillah rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Ko adii fuɗɗaade naane, mi inni dewgal waawataake hoore humeede e dewgal. Mais gonngal ngal, ngal sellaa few. Dewle ɗiɗi waawataa tawtondirde e hoore sonnaajo gooto maa gorko gooto. Gorko noon no humani e dewle nayi, kono debbo humantaake dewle ɗiɗi. Ko tuma ngal a heli few si gonngal goo humoya. Si tawii hawri, hara ko no siforɗon ɗoo nii woniri, hara tigi tigi on ɓe waɗii ko hulɓinii, kala sonnaajo tortiiɗo hoore mum e juuɗe moodi muuɗum ko aldaa o e dalil, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki o heɓoytaa wonugol aljanna. Hara preuve hay huunde alaa ko o ittiri hoore makko ka dewgal few. Sonnaajo noon no tortoo, kono noon hara dalil no woodi, seedeeji no woodi, woni on juulataa, yara beere, jeena, e waɗa piiji bonɗi fof ɗi Lislaam haɗi, ɗum no sella. Amma noon hannde kadi, si eɗo e moodi ma araaɓe jombe, gorko on waɗi ko harmi, si tawi mawɓe jiwo on kadi absikti ɗum ɗo, kamɓe kadi ɓe lunndi ka sariya on, ɓe waɗi haray ko harmi hannde kadi. Si gorko on accitaali, hulɗo waɗaali, hara tigi tigi on dewgal ngal ngal heɗaali. Si dewgal ngal ko ngal heɗu, ko bee gorko on inna mi accitiima, debbo on jooɗo edda haa lebbi tati ɗin timma. Maa ɗum sonnaajo inna mi tortiki hoore am, hara ko tortodi kon no jogii preuve ji laaɓuɗi, o joɗɗinee ɗon ka edda on haa o timma, o jonnita teŋe on e piiji kala ko jonnata gorko on fii yo on jonnitu mo. Si ɗum ɗo waɗi, haray hino gasa ka goygal ngal huɗe, amma no siforɗon ɗo ni, haray hinaa e hoore dewgal, si waɗiri non, haray ko jeeno won ɗon, wallahu a'lam. Haray Alhaji sa signaliran ɗo haray question ji ɗin haray ɗe waawi accirde ni. Ɗo jooni non haray kono mi, wano ko mi winda non question ji ɗin ko mi inni haray ko bir ko ɓe feere jaabagol o haray ƴettana gooto ka haray ko jaabete. Ɗo jooni non si tawi no hawri landa gootal ɗo heddi ɗo raɗɗidungal ɓe waawa jaabagol darde ɗo si tawi no hawri. Ok, haray landal ngal ko goɗɗo inni o wano leydi ka wonɗen ɗo ni jooni, si tawi woni goɗɗo ɓe jonni mo ɗo nationalité wano Hollande ɗo, on tigi se inna jooni haray nationalité mum Afrique, haray o jonniti. Jooni non on tigi yaha non ɗo recense o kadi. Donc jooni non ɗon haray o jaɓtike gouvernement o. Est-ce que ɗum ɗon no haani ka haana? Question on. Jooni ngal ko ɓay ko lanndo ngal landa. E halfini ka Moussa Alpha Amadou Boya. Ara ɓe law jaaboyto ngal ka. Amma menen Belgique to, leydi Belgique nin kamɓe hiɓe jaɓi double nationalité. A waawi jogaade nationalité ma belge, jogoɗaa nationalité ma guinéen kadi. Hara a liɓaali oɗa, a liɓaali oɗa. Amma non ga so tawi on tigi lanndata ɓe liɓa goɗɗo, ɗum ɗo hara ɓe fompitaaki. Ɗum hara humpitiiɓe wattama e sooke maɓɓe. Shukran. Hara ɗi ni o hara hino sella ka yaha jogoɗaa nationalité belge Hollande on ɗo, yaha recense ɗa kadi lagine bonnantaama hay huunde. Ɗum no tawaaka e jawka ɓongol ka Cheikh Mahmoud yewtinoɗa ka golle ɓale ɓale on ɗa. Hara yo on tigi jogo nationalité Hollande ɗon, yaha kadi recense o kadi, vota kadi ka fii ka meɗen kadi, inchallah. Ono jama watte illa. Ko woni ko feƴƴude ka men ɗo, fayda ko yonki en memminede tun jama fof jara. Ko ɓurɗo bonde e masalaji ɗi fof, ɓeyna mimma Ammatu Bil Balwa memmin ɗum fof kirɗe. Goɗɗo ɓe ɗon ara ɗo ina nene mum e baaba mum maayi, fii o heɓu carte d'identité, fii o heɓu carte nationale. Ka, si tawi noon jooni fii a wallito ka men moƴƴa, aray ɗo landuɗa men ɗo fatwa si no dagi e si dagaaki, mi yettoma hay ko taw nationalité mo jogiɗa on Hollande o dagaaki. Donc piiji ɗi, changement on ka men jama on ƴetti samagal. Menen mi yeno ñande Belgique. Essence. Goɗɗo ko ɗon o seeki gayɗi ɗiɗi wo kanko wo mo mari golle goo. Goɗɗo e men no walaade ɗo e centre duuɓi 4 fii carte de séjour. Yohugol ɗo vota. Ɓa tun himo tawi ɗon hina direct. O pinata mbuɗɗin, o yettoma kanko haaju makko alaa. Ɓe yimɓe wona ɓe waɗere, ƴetten ka men soobe. Wote waɗu ƴoyre personnel. Ɗon masala alaa. Ko yowitii ɗuma kon. Min no ngalɗina lan goɗɗo ara toon o lanɗo sukka duuɓi 5. O lanɗo lanɗo si tawi nattugol nationalité yohugol ɗo vota si ɗum no dagi. Min tigi mi wawa mo innde, o ɓa hari haaju ma, so tawi no votogol ngol lagine. Permetayno mo ɗo heɓugol 1000 euros, o lantotaako oustaz no dagi. Watte illa ƴette nguran ɗin ka men soobe, yo Allahu change en. Ɓeyde wakkila o ni, enen fu ɓen en tengata si satti. Hollande ɗo fof jooni yehi Belgique. Espagne fof de, wowten daragol darto situation sattuɗo haa o change. Mawɓe men ɓen kadi nayi ɗin ronkende heɓude tun huɗo. Ɓe doga. Wowten affrontugol problème. Lagine ko ɗum ɗo woni problème men o. Wassalam. Jooni en jarni Cheikh Ibrahima. Toɓɓere wootere mi faalaa ɓeyde ɗon, yaafoɗon lan. Lanndii ɗon ko wii ko si tawii a jonnitee nationalité ma, a jonniti nationalité ma Guinée. Ɗum ittiima ko a Guinéenjo. Fii a wii jooni a yeetike ɓe ga jooni a jonniti nationalité ma Guinée o. Ɗum ittiima ko a pullo Guinéenjo. Ittiima wonde ko Fuuta woni ka mon. Ɗum ittataa. Ɗum ɗon ko hinaa fenaande wonɗaa waɗde ɗo. Wi'ugol jooni miɗo faalaa yo changement won ka leydi am. Enen ɗo fof ko jogiiɓe men nationalité on fof. Mo bee men no faalaa ka men yo change. Mo bee men no faalaa ka men yo ɓuttu. Jooni non kono changirta si tawii alaa wakkilano fii yo change. Haray ɗum ɗon wota gooto lanndo ɗum ɗon, kala faala, kala waawuɗo, jogiiɗo, no waawa recherchaade, maa ɗum winndaade, waɗaade registration fii yo vota, yo wakkil. No woni non menen karamokooɓe wi'ɓe on no mana vote, ɗum ɗon kadi ko haram. So haray ɗum ɗon, si tawi o hewti ɗon haray, ɓen ɗon kam ɓe ɓanginana, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi. Haray ko ɗo wonɗen e darnude yewtere nden taho, ko yeru ko ɓe yeetini kon ga.